haali kadi hakkunde naange e leydi kilométre uji hakkunde hoodere fof hakkunde muɗum e naange wadde firti ko enen ken hoodere tataɓire ɓadade naange no mbiruɗa ni firti ko enen kam en goɗɗani naange ha fawade koode ɗe ganduɗa enen jaaha 1 milliard presque hakkude muɗum e naange fawade won hoodere o kalɗa ɗo en eyyi min jetti min jarima jaabol ngol waɗi fayida ɗum noon en baddate saaha o tan ada eɗen jaahay namdal meɗen Nayabal ngal ton Khalidou gandoto weeyo ina wiye wonde kaaƴe ene gummoto asaman eɗe janayi leydi ɗen kaaƴe kam beele ko kaaƴe tan no kaaƴe men ɗeɗo ni walla ala kadi ɗen kaaƴe holko saabi eɗe ɗakkito to dow asaman to ɗe dagana leydi beele ɗum meeɗi wadde so meeɗi wadde holto wonno voilà a jarama ko ɗum ɗo woni namdal meɗen kadi kaw a jarama ceerno walla wima ceerno Souleymany oustadou Kabir a jarama nandema ɗiɗi ande ne moɗi science tigui rigui a yinima e nder maayo science gandal tigui rigui barakallah fik a jarama a namdima ɗo ko adi fof tawa laɓɓitini bon mbiɗa gonɗen leydi ndi woni koye place tata bijo immade to nangue enne kam en gandi eɗen balli nangue caggal Mercure ko Vénus tan rewi hen ko terre leydi en gandi ƴewsen continue lawol ngol lappol ngol en continue en mbi Mars Jupiter Saturne Uranus Neptune Pluton ɗen ko milliard uji kilométre hakkude nangue enen noon to Allah waɗi leydi ndi ɗo ɗum tagui waɗnide place no ganduɗa ɓuuɓani ha ɓurti wulani ha ɓurti gati so ndi ɓendi to ndi woni ɗo faade hakkude mumen nangue en mbawa joɗade nguleyki so nde dirtiɗo nde abbima e hoodere yimmo janare en jangol tampinane hunde foof hay ndiyam ndeelam natta heɓede mbawa hay yarde wonta ko glace ɓolo hay saɗa yarama tayinaji glace ɗum noon Allah suɓani leydi ndi nokku baɗɗo fayiɗo wiyete zone habitable ko nokku koɗotoɗo taw hunde wawi hoɗade ɗon leɗɗe ne woodi fofirɗan ko hen oxygéne ne woodi hunde fof no woodi hendu no woodi ɗon so Allah waɗano ɗon leydi ndi aduna wodata a jarama a ɓeydima ni laɓɓinde gueɗe mi yahata kaaje mbiɗa ɗe hakkude Mars e Jupiter ɗum wiyete somi haali pulaar mbiya yumma janare e bandure Jupiter wiyete ko bandure ko tagui wiyede bandure ko ende mawni ha ɓurti kayre ɓuuri koode ɗe fof mawnude nde bandure no gandi bandude luwade bandu ko nde bandure kayre woni akbarul kawakib allati tadur hawla shams joni noon hakkude ɗeɗo koode ɗiɗi ina ɗon ko wiyete ceinture principale d'astéroïde paftol lefol e ngol waɗi kaaje ma won million ngaji hayre eɗe dulba ɗen ko kaaje dulboje ɗen ɗon taguiɗe kadi koko wiyete ko koode lasiji ko wiyete les comètes so gari paadima pusa kadi won wiɓe wonno ɗon ko planète wonno hakkude ko planète goto wonno hakkude Mars e Jupiter planète goɗɗo feeri ɗum ɗi pusi wonti keltine kaaje keltine ɗen ɗon koɗe ɓutte eɗe ɗon mbeeya hakkude e Mars e Jupiter eɗe mawni eɗe ɓurdiɗe mawnugol mawɗe ɗe fof mbiyete ko astéroïde seɗe belɓodiri kadi kela débris o no keltinde kadi mbiye météorite ko ɓuuri hewde arata ko météorite ɗo ko koode ɗe ganduɗa pamare par ce que ko kaaƴe ɗe nderguitima joni ittete place majji to ɗe belɓodira so ɗe moɓɓodiri ɗe pilta ɗe cayta e hono jasibi attraction terrestre o fooɗa ɗe adda ɗe tiiɗo leydi mi hokku on tan hunde wotere kala nde wotere mayre yetti ɗo wotere ɗeɗo kaaƴe yetti leydi ndi taw ma won kiloji ɗiɗi ko hen aduna o yijjata waɗi noon hen wotere meeɗino samde e leydi guila duuɓi 56 millions d'années guila duuɓi 56 hitande ko wiyete ko kullon ngodo noon mbiye dinosaure dendagal kon kullon ngodo no on saaha kankon fof kon kalki hay gotel fiɗɗade no furu won noon nde yani leydi nde sum yani maayo waɗi bempeje waɗi tsunami nde yani kadi nde filti fayi e jeeri kadi nde yani hen wonti jeenge woote jeenge ene hubɓa ene cuma dinosaure uji kanji fof ɗi maayi ɗo noon yo Allah dandu yimɓe eɓe jii hayre wotere joni ene weeya ende wiye Apophis ɓe innide e nden ɗon ɓe calculi nde jogori yettade leydi koye hitande 2036 ɗum noon ko moolare Allah nden so yettima moƴƴani meɗen oɗon gandi nde hitande Tauris hayre samino toon hayre nde on jii yimɓe fof jiide manda ko 2015 walla 2016 koye lewru février wonno nden hayre nde dajji nde hayde saami leydi nde waɗi yimɓe kadi meeɗino kadi 2008 hayre wotere saami to nokkude wiye Sibria Tauris bonni ladde fodde 100 kilométre uji ladde fof sumi kullon tumi kono ɗen kake ndi gettaki kiloji ɗiɗi walla kilo ko seeɗa ko nden ko toko seeɗa moolare jomiraɗo nde ɗo hayre ñande yetti leydi moƴƴani 2036 hayre ne ara e nden wuubo
so de yettima leydi ina hula ko hen adro yijjata kono noon anduɓe ina cakkanede feere pour wande waɗa déviation de seeɗa walla ɓe mbaɗa de min de dajjitode hela de wonta kaaje taw no wasa ardude force won noon sode ari nde jogui ko conséquence collision ko hedde puissance o ko 400 mégatonnes équivalent à 20 000 bombes Hiroshima. Oɗon gandi ko Hiroshima Nagasaki meɗin bombede de 1945 nden bombardement mum yiha hande wono bone ƴeew ko bombe goto de oɗo noon ndeɗo so yettima leydi ko hedde 20 000 ma fote 20 000 bombe yannogo e Hiroshima e Nagasaki ɗum noon eɗen mooli Allah ñande ɗeɗo koɗe caami e leydi kono noon Allah wi wa jaalna sama saqfan mahfuzan min mbaɗi asman wode yimɓeɓe ko bildi ndenadi ko Allah tagui aduna o ko kanko renata ko jalna fi hizdan yaani wa jalna sama saqfan mahfuzan min ayati ha mawrid Allah koko reeni windere nde wama kunna anil khalqi ghafilin min tagui on kon noon min belsinaki windere nde o wi khana fawmu saba tarayga wama kunna anil khalqi ghafilin min tagui dow mun asmanu jeeɗiɗi kono min belsinaki kala ko wiina arana bonna windere nde aduna ma Allah addu nden kam muɗum ha ñande hoddiri o hoddiri ñande jogol wadde accid darga daro yama tubaddul ardu ghayrul ardi wasamawatu matwiyat ñande mum noon ko hoddirgo yetti ko hoddirano gila hay hunde wodani e ɗum noon bandam teddu eɗen mooli Allah ɗeɗo kaaji garoje kono ɗum wiyete ko météorite astéroïde kaaji ɗen mbiyete ko astéroïde kode million hayre hakkude hoodere yumma janari e hoodere mbandude entre Mars et Jupiter on jarama noon tigui Balsan Khalidou Allah jarama to ndeyanata e continaji meɗen saabu duuɓi 17 donc heddi e nden ɗon hayre wawde samde nder windere nde eyyi hen seeɗa kaw yafoɗa konde annabi Ibrahima hata suudu Kaaba o monde Ismaïl o wi Ismaïl yo addunimo hayre omo daro hen nden hayre wiyete Hajarul Aswad wonde ɗon ɓuccitede hande nde nden noon mbi immi ko aljannaji ko du asma kam ɗi immi ɗum noon Balsan Khalidou Allah jarama yallah nurɗin gandal ngal min beltima tigui e jaaboji ma paftuɗi laftuɗi e hakkillaji bandiraɓe ha joni haali mbiɗa wonde ko gonga noon en heddino beele kaaje ɗe mbino beele kaaje ɗe mbay kono kaaje men ɗeɗo ni walla ko kaaje glace walla kaaje ɗe holi fannude jogui walla ɗe gona e ndiɗo tagoji kono ndiɗo tagoji kaaje men ɗe ɗon ne heddino seeɗa so ɗum ɓenni kadi mbiɗa wima wonde mbiɗa ko 2036 ma hayre wotere yan e nder mayane leydi nden hayre 2036 Allah nde kawro hen beele kamɓe anduɓeɓe ɓe jii hayre nde to jogori yanoyde beele nde yanata koye leydi yoldi walla nde yanata koye maaji holto hayre nde yanata e holi nokku kadi nder continent ji meɗen joyi ɗi holi hen kadi to hayre nde foti yan ngal ɗo namdal kadi mbimo ɓeydude hen seeɗa so tawi yaade heeɓi a jarama eyyi kaw a jarama wallahi haali gongon mirto seeɗa kadi dalil aya qur'ana haalno feere kaaje caamoje ɗe o wi somin jola min jippinaɓe kaaje wonno hunde fo min kattani o wi to qur'ana to suratu saba aya jeenayyi in nasha nakhsif bihim al ard aw nusqit alayhim kisafan min as-sama inna fi dhalika la ayatan li kulli abdin munib e bo mirto e jabul namdal ma he wi biida wonde kaaje ɗe so tawi kono ɗeɗo kaaje ala ɗe certi seeɗa won noon wiyete ko al jismu samawi tarkibul kimawi en serte tarkibul kimawi al mawjud ko composition chimique ɗen ɗon kaaje ina serti seeɗa ɗeɗo kaaje kono noon ko hayre kam koɗe kaaje ɓaleje ina wiye ni hayre won wiɓe andum mbi hayre Hajarul Aswad gonɗo Makka wonde Makka yimɓe ne ɓuuco toon nde annabi Ibrahima fayemare suudu Kaaba ndu adduno em hayre o yi Allah hokkimo hayre mbi ko aljannaji konde astori nden ɗon hayre sifa mum serte sifa mayre serte ɗeɗo kaaje nde kono mbima kaw kaaje gonɗe toon ɗe mi yiiɗi ga henne ni e maison d'astronomie yiya toon mi memiɗe eɗe certe kaaje men ɗeɗo ɗe ganduɗen ɗe ɓe mbaɗide analyse ko wiyete ko corps céleste al jismu samawi ɓanndu asmaniyankeru corps céleste e ɗen ɗon kaaje ɗiɗi certi seeɗa e ɗeɗo kaaje mi arta e namdal ma bonde hayre arore 2036 sisi ɓe jiiti to nde yanata ɓe kaalinde yanata ko ñande 12 avril 2036 to sara Floride États-Unis d'Amérique hedde toon nde jogori buɓɓoyade eɓe kuli so nde buɓɓima e maayo watta ko tsunami woni ande tsunami woni bempeƴe mawde garoje ɗum waɗino ende nden hitande tsunami watta ko bempeƴeje mawde tsunami woni wona français ko konngol japonais ko konngol japonais mbiyata tsunami bempeƴe tsunami firti ko bempeƴere mawde ɗum ko konngol e langue japonaise joni noon to nde yani maayo toon to Floride yimɓe ko heeɓe yimɓe yoolo ko heeɓe leydi yoolo so nde yanwi leydi jorndi ɓuuri bonde ko jeegue wotere wona huɓɓa saro kadi ko heeɓe nder windere heen joni noon molare Allah kono eɓe
meeɗami ni waddede déviation ɓe kelnade walla ɓe mbaɗande ɓe kelan ɓe sonde fandima sonde arti ha e certain kilométre de la terre leydi ndi sonde arti ɗon ɓe ƴeewa weddade mayre min ɓe kelande hande bona nde arda seeɗa seeɗa keltinon kon mbasa wadde toake no feewi a jarama haaji ɗe eɗe certi seeɗa astéroïde météorite les corps céleste أجسام السماوية هذه الحجارة تختلف من الحجارة الموجودة على الأرض لأنه كاجي تيرتي كاجي غوندا غاهند سيدا بانجي كومبوزيو سيميك دين واتر كدي ميري سامدي تو ويتي أريزونا سهرة أريزونا ندن يعني ليدي كانال دي بوبي دي جامعة مايرو 1295 متر جاجين دي كو نولو جيكي دي أسي ليدي فود temedere capande nayi e jeeɗiɗi métre e nder leydi ɗum ɗon qad daraba sahara al arizona fi lwilayat almutahidati l'américaine mundu 40,000 sana gila duuɓi ujunnaje capanɗe nayyi taqriban a papare mbi ka walla jarama min paami wonde hayre nde nandane kaaƴe men ɗeega kaaƴe gonɗe toon gummotode dow ɗe jiida e ɗeɗo kaaƴe ɗe ceeri ɗum ɓen ni hayre nde kadi en gandi to nde yanata hitande nde yanata e nokku ɗo nde yanata ɗo wadde ko 12 avril 2036 ɗo e duuɓi 17 to wuuro no wiya Floride ɗo e nder États-Unis woni dowlaji denduɗe Amérique yo Allah waɗan en jaam joni en kippan gon hello kawoy garten hello wongo joni ha joni koye nder scientifique to banggal gandal science jareten e hakkude moɗon e Ba Alsan Khalidou gorko gandu walla karallo kadi to banggue gandal weeyo tawne jogani on micro o Souleymani Daouda Diallo bomo